moƴƴere tineɓi no tawañore. Salaamaaleykum. Waalaikum salam. Umu Sontu. jarama. Nalato. Tanala ka. Gantu har joɗɗa. Tanala ka. No golle de. Ɓe modi mago. Ɓe jano mudi men koy. Ɓe jam. Nalato. Lami wayrima. Seeɗa tum ɓay min komin tun hartanga yata. Wota innolu mi falteyata toon kono ko hettare nden tum. Mi tawani ko denna bo mi wiɗa mi tawi mi ar mi rewa ɗon. Mi ara mi hiwroma bete kem mi hoota. On bonno e fembude. Ko Alaji Ibrahima en ɗa wonno e femmude ko ɗon mi iwri. Ko toma? Allah wurno barkina yarani haalan dala. O en andi hettare nden tum. Nalato. Modi men koy no e jam. Ɓe jam. Anno mi yiyarima ka hiwragol jombame. Jomba hombo? Ye keranne joni a anda. Mi anda de. Alaji wudurno ay jombanoyde Alaji Fammere hara andade. Honɗum? Ene ko hombo ɓe jombanoyma? Mi sikki toon ko ngiji wingi ko chef de quartier on to. Ɓe nokki ɓe pattanoylan ka nder suudu. Hombo yondo? On. Wota ɓerde ma wule on ɗo. Par ce que on wala o suɓata ka o jooɗo o suɓata ka o immo. To ɓerde ma wule ɗon ko jombi ko yaltintamo ɗon ko ŋoyyay. Ɓe raɗotomo ɗon hara ko ñalorma ɓe raɗortamo na jemma de ko ñalorma. Min noon min ɓerdam wula e ɗum ɗande mum. To ɓerde ma wule on ɗo. Ɓe takima monede. Kono noon Alaji Wuduru ɓe waɗi ko ɓe wattata si Allah jaɓi. Jooɗo ka jooɗiɗa fanka buɗu. Sina Allah sali ɓe yeey ko ɓe worɓe ɓen ko noon ɓe wayi. Baba enen e hollitotaka ɓe joni noon mi yeehi. Mi arno tun hiwragol ma fof mi yeehi. Modi wono hami gayno defude. Ila bimbi miɗo yalti ko suudu mi hewtoyi. Accata ha soƴƴen. Accu mi yaa tun joni. La hande hara he min hiɗa seytinani hoore komi anda. Mi seytinanamade anni hande hasi hande en ko yiiɗi o ko en jogitu ɗum. Ta seytinanan ɗum ha bomi ɗowte. Sa jagol enen ha soƴƴen. Oy joni mi yawto. Alaji Wuduru waɗi ko wattata. A saray ɗum. Yaram bam. Alaji Wuduru ni. Alaji Wuduru jogi wono o. Oɗo. O Fuuta o mawni ka Fatima Koeng. Ɗum koye ko ɓuuri lesolin ni on. Few aya on ko goto. Alaji Fammere. Alaji Wuduru no way gaw. Jaram. Tanala gaɗe. Kora bangi. Alhamdulillah. Nala toon. Jam tum. Awa ɗo hawrodiri. Kadi miɗo yaade kama toon. Yo. Awa kaw. Nam. Si tunda tongali. Oto kara tongu. A geli ke gila kum o sornaji an hewti toon. Ɗiɗa bon. Vraiment ko alhamdulillah. Kono ɗe balɗe ɗo muraɗin no jiifa no tufi. ɓay noon mo kala ko andi haaju mum sotte ɗon ko ɗon yahata miɗo hewti ga ya wallan ɗon saabu wirteran ko wirtere maɗa ko ɗum ɗon fof no hoto lawol ngol mana yo walle e kaalis seeɗa hay yo ano naali ko wimami ara nun kon kaka mami wonno yaade ni ɗo on wata hakke ma accu amtu tawatno hakkude ngal hande hay ɗo mi hal min tigi ɗo hay debbo miɗo hersi hande hakkude ngal hande ɗo ɓay ka sahara ɗo ko enan ɗon haɓiɗi kaw ɗum ɗon ko sa yi min ni miɗo yaade ka ma koko konno fokkitirɗa no arduɗa ko an ɗo ni hakkude ngal awa ɗum ɗon wirtoto ɗo de sare nade a walla addugol wano on ɗon o weele ɗon ɗum ɗon hen ɗum ɗon moƴƴa wattangol ile ɗum de
si tawi noon ha han an ko feere o debbo arano ɗon jokkuɗa modi tarto on modi awa ɗo awa ɗo noon min ala ko wawmami wiide sana haray koye allahu lanɗon wallu en no on ɗon daɗiren hersa on ɗon kono noon si hawri a andanali hoore ma haray ko ma on tigi wirto sabu an kadi no mi darirma ni a anda haaju ma nani ko aduna ɗo noon mo be hande ko haaju mum jokki an kadi koya andu haaju ma si en addi wano on ɗon ɓiɗɗo chef quartier bajjo hiɗa andi ka rewta ɗen ha o ari ɗon woni joni koyo weele ɗon walla hola min on haray min on ganda haray kon ɗum ko honno geral si alare ala ko ɗo so tuma falno en ɗuytum mbuɗɗin seeɗa kono na ɗum ɗin hay si ɗuytano ko ɗum ɗo haɗatano o weele si tawi o weelete kono joni min faalama joni yeetade ɗo ko andanɗa hoorema ɗum ɗon si tawi a jaaɓi a sa jaɓali koko nafata en min saabu sa hersi komin hersi si o weelama ɗum mi susata taƴitirde ka chef quartier no selli anani te andi oya suka no halfinnama galle ka ammoni alhamdu joni noon mi faala si tawi a jaɓi daren no yeyiren ɗen ɗon galle wota gayni to ka wuduru hakkude ma Allah ko ɗum woni miijo ma ko sa nani ko haala mami pay kun hoolomi hoɗɗo mi ƴetta galle o mi yeeya wota habbo ɗum ɗo si tawi ko ngal ɗon ballatu marɗa feere haray wallini ɗum ɗo awa hey ko an min sa mi haali ɗum ɗon sa yeeyi ɗe galle hande million temetere koko yiɗɗa okkatami kono noon mi yiɗa ɓiɗɗo goɗɗo wirto ɗon mi waɗata noon ɗum hande watta ɗum janggo anani hande sa yeeyi o galle anani hiɗa wawi sodde ɗon galle heddora heɓa ka wona heddora dépense wuɗurɗo mari haala yewtere ko yewta ɗum ɗo mi waɗata ɗum ɗo awale min dara a landotonolan compte mi tippi ha mi haali ɗum sina compte tippuɗa sinaka leydi awa ko honno mi hoolori ha mi haali ɗum awa miɗo heeɗima ay min so ay mi haali ɗum kadi si ɗum ɗon e waɗay ɗum si ɗum ɗon a jaɓi anani min no woodi ka mi naɓay ma ɗo ko hakkude Allah hay lakara ɗum haalitake haala mum naɓala nokku go hara galle ɗen oya miɗo jogii jaatigiijo ɗo kami naɓay ma ceernoaji hakkude Allah hay lakara haaltake haala mum si yeeyiɗe ɗo wona ndugu seejo on haalta haala mum aduna hakkude ma Allah ko sa nani ko haala mami ko min noon ko haalirmi ɗum ko watta wirtere ɓuru ni sabu si miɗo jogino mi jonneteno haray wirtaki kono noon si mi daari mi tawi ko ɗum ɗo wawata en dandude hersa awa kaw hey min ewni ayo nani min ko sa jaɓanilam joni noon en fotti ndaaro ɗum ɗon kisan immoɗen yahen ka makko sa ñande yiiɗa faala ɗo mahin to ɗum ɗon si a jaɓanilam ɓana ay lakara haalete ɗum ɗon miɗo andi mi hoorike joni mi yahi ko ɗum ɗon haray a jogaki ɗon noon cewɗi hay seeɗa komi naɓora ay wata hakke majjo awa joni miijo ɗo si debbo ɓayi hari ko debbo mi watta nde si mi heɓa passe ɗaɓɓa kadi kam miɗɗum anira awa joni hara en kiikiɗe nani joni amori
Ana di fammi roccare la mia, Panu? Kami ngata? occare la mia, Kami ngata kawar ni kadi? wai, occare la mia. Afala kam nyam ni na. Kanyam ka. Hey kangen. Nyande kala mi da nyama nyiri on. Hirsat. Zon ala da wala mai no. Astaghfirullah. Mundu ko ma yana fasa. Kau. Jara. Ono le nala don. Ene an kon ɗaɓɓata ɗo. Ko prem mi ɗaɓɓata mo yasorgol boison ka boutique ɗo. Ene iɗa andi ko ni mi yiɗama yiwde ɗo joni fes a nani kaka nene ma mi iwri joni o inni lan a gayni bonde jande ma fi konjiu am joni noon min ko min innuno ɓayri men haaldi haɗa o jibbinaka si ɓengu an jibbini jiwo ko an ƴettatamo ɗum ɗon ɓayri on aray ɗo yiido waɗon ko Allah yiɗa yarlake mi firti Mais min keɓa prem yeey guine ha. mi firti wimi hey des fois miɗo arde ɗo. komi wiyata des fois an kadi des fois yoɓi des fois rewɗo jokku on dandu Babe, hoto Mamadou woni? alfinannomo Ko ɗon mi yettunomo komi soodeta boisson. ari Kaka ko toilette yo yehi? jooɗi ɗandi ko woni Mi anda deta. min Allah waɗi ko an tum men jogii ɓiɗɗo nani iɗa jogii hakkil moƴƴa kadi min hakkillan no nannguma moƴƴa nani nde duwanima e o ndugu seejo jajan ɗo Ndugu Seejo. Mamadou ko kanko min e nene makko halduno a jombaymo o jombete nani joni noon ɓay o janɗi o heeɓi becce ko ɗo mi ari mi tawi mo joni o yenninmi Babe. Mamadou e ne ade Mamadou e andude hoore mum babe Mamadou yannata o. a ɓuran andude mo Babe Mamadou yannata o. ko min o yenni ɗo joni wimi Babe honno Mamadou yenniri o? ko joni ko ɗo innimi des fois joni Babe. 2 fois to ko ɗum waɗi innomo yo yalto o yahaka yaasi. Ko ɗum waɗi raɗi ɗon mo? wona e français o yenninmi ɗon Kere 2 fois konno kere 2 fois na ɗum woni laabi ɗiɗi. hey joni noon wona ɗuɗɗingol ko ɗuuɗa wona ko mi innuno okketemo mi firti joni ko chef quartier on mi okkuma Babe min ɗon watta ɗum yemnonta nene. ko chef quartier on jombayma Nene are. Ene konno waɗɗon o? hey jooɗi He. Ko honno waɗɗon o eyi toñi mo wulla? jooɗo wimi hey ɗandi ko woni Mi anda. min ko min innuno okkay o ɓiɗɗo jajan o Mamadou a nani
min no ɓayri koyo Mamadou ar yennanmi joni o jombadimo ñande o jombimo o piyayɗam joni noon ɓayri ko ɗum ɗon o hewti kadi o kikirede ɗo e jande makko bonde hara goɗɗum ngo waɗa mi okkimo chef quartier on honɗum ɗum noon wata wonde ɗo iɗo yiya jombano yalaji fammere suntu ko joni wiɗo arton kadi ɗon honɗum oɗon kaka Mamadou o mayata si Allahu lanɗon jaaɓi kono noon hannde kone sulusulum nede ɗi galleji kala naton suudu kala nato yalto ɗum noon gasata ɗo hey kan min ko min andi ko dogata ɗo haala lanni min ɓayri woni tugu joni ko yoɓe jokkodirɗo ha jande makko bona ala hay fusko haalon ala hay fusko haalon on nani ɗum chef quartier o mi hokkatama wona premier on kiikalaajo yo Allah dandu ko o kaka Mamadou o mayata na ɗo nokkugo si Allahu lanɗon jaaɓi ko wimmiɗon mo yirude ay fendo ko won ɗon hakkilanɗe fopp no jiiɓi kenaŋamen ɓe yaltina bagage ji maɓɓe fopp hino yaasi ari ɓe neeɓi ɗon ɓe neeɓi ɗon kaya min komi ari ko ɗon mi tawiɓe ka ari ɓe ala yoɓude ɓe yoɓude tigi kono ɓayɗandi saara nden ɗo ko luwa na luwa na ɗum wi dey aw joni noon kon ɗum wonɗa wadde walla yaade ko weldi jangon ɗo mi wona ɗon ha mi daara honno mi tawra e tawe kadi ay noon ko ɗum handirte komin tuyi ɗum an a yiɗala o wona ɗum andi gila wonnuɗen probléme janni fof la ƴetti fawe hoorema ɓayɗandi dimo ko her sowo ɗimo ko her sowo wonno min innuma a ƴetti probléme ji ma ɗin fof fawa yore an ka eyi joni a yafotolon pardon joni noon ko noon nde gerdude ɗum joni sina walan yettide ɓawa ma ok joni je vais régler ça ah d' accord ndara fi mum nani awa joni mi yiyare d' accord en jaɓu ɗiɗo ken merci Alhaji na siko kite kam wino on to miɗa salminaɓe nani nane woɓɓe ari ɗo no ndaara kam boni mi sikki ko inneteɓe monsieur Sintere monsieur Sintere on gantata ko sallige gongol kodi on meɓali ko heɗi ɗo fatunde subhanallah amin joni komi wolano ko no mi ari fimu ɓeɗo gandi mi yettino ɓe mawɓe jommu belan ɗo mi faalaka ɓe min ko wiyetede monsieur Sintere ko mi faala saga on noon koyon waɗanan konno lanca hakkude min e maɓɓe hara min wondata fes no mi faala aaji ma feewi to sabu min naal meɗen wawi moƴƴingol tinna kono lancugol ɗum no yaasi no lancori o areno kono noon lancugol ngo no seeri de meɗen gollira ɗum ngulu jeego ngulu jeego aw ɗoytanelan seeɗa joni an andi ko yoɓi ko joni yoɓiɗa joni min o aray ɗen yoɓi ɗo guluji nayyi guluji nayyi awa ɓay pa soddiɗo ko ɗum haade min nanɗi ɗon no fanɗe joni mi yakkante ɗum ɗo nani a wadde ka soddiɗa no wallirɗon lan wowon fante joni e waɗe taw aktere ndan fam se hawri sara kayno to waten duɗɗodirɗo e majji nani awa mi halani ma monsieur Sintere nayiɗuma de
ko ɗum koye waɗi so miɗon faalama mi hekkondira minen ɗiɗo joni mi wontira nokku gotum on noon so hokkodiri haaji ma feeway noon kay koko jongo ɗum de ne ko ɗum koye waɗi silan faala yon senda maɓɓe fes min mi sesintere min hekkondira ko ɗum mi faala oyi noon faala en o andade kay kikala kadi yango tuutima o kay ɓe jengo hen ɗo ni ɓay min noon mi faala kamo sagan fendo hay ko rewi mi rewata ɗum yomi yi boddi mi yaalimo sadaka yaltiɗo ko sadaka ɗo coofe finto daneji sa heeɓi ɗum ɗon aadi woni ga on ɗon coofe finto dane iye on ko ɗum heɓorto ɗum no heewi to sa andi ka heɓay mi ndaara wona noon ɓalew de ko daneji coofe finto dane coofe finto daneji mi ndaara ɓay ko haa jon ɗum noon mi wakkilloto fini sa addi ɗum ɗo loori ka ko goldata e mum jonnama mi andima haɗa haaji ma heewi ɗo mi ndaara fii ɗum ɗon ɓeeɗa on ndaare kala no waawi ɗon wallirolam noon ɗo lanni sadaka lanni ɗo sa heeɓi konko mbima ɗo a addi loori ka ko waɗata fof ilaw préparé ma ɗo kadi goɗɗum ɓoy ñande haɗanɗanimo kay o simi jonnima ɗo ɗum ɗo no woni ka naɓata ɗum waɗa ka awloto ɗo andi so waali kadi ko awloto ɗo wona ka fottota ɗo de ko awlota ɗo ko ɗon tonata ɗum ɗo ronna a faami sonna ɗum ɗo ɗon so waali ke ɗon awlike ɗon ina yindugol hay ha weeta o yeru yo awlo ɗon rek so awlike ɗum ɗo ɗon yo yimu ka may tawa tawi ka hewɗa feƴƴiɗa rewta kadi so mi ɗum ɗon no waɗe mi hoora ɓe laaɓane pos waɗe koko mi andi toujours wona min kadi so ɗum ɗo feewi hak filme on fof moƴƴani awa so Allah jaɓi jolla yaaro waɗa ɗum tinna awa haɗa ko mumima nani awa on a yetti tomaɗe ko nanɗo maɓɓe yimoɓe no yiya o piji nagge ko ɓawa debbo ko ɓawa jani ko assalamu aleykum. aleykum salam. Alaaji waɗi Boubacar jaram aw nala toon jam to koɗon hewtino e jaam tan hewti no ɓe gurde jam to woni barikalla enen komi iwno toon ko honno sakkito noon sana alhamdulillahi feƴƴino e jaam teddungal waɗi moodi jama waɗa few ɓe ko sagata ne few alhamdulillahi kay nalaga peren alhamdulillahi peren ko sagataɓe ari adda ɗon ndiya yarteɗan way nalaga fo kono fewno ɗo ɗum ko nguleydi moodi no hulɓini sa to nalaga jam no ɓe gurde alhamdulillah on tawtuno e jaam jam ɗon ɗum ko gorogoraji ɓe ɗum jarama ɓe nalaga bisimilla marde seeɗa alhamdulillahi alaji ibrahima en ɗo mo yiɗino ko haaji hey fayida kamɓe alaji isa gay men haynodir kono min wawani hewrodide jama on heewu sukaɓen ko joni teddungal eyo bisimillahi alaji no ɓuuɓi dey ɗum firgon ko bonnaniɓen kaalisi oya alhamdulillah no ɓuuɓi few albarka jarama mbama no moƴƴi few naalaga alhamdulillah
Kon ni? Kon ɗum ni? Wona waɗɗo? Min de na min waɗi. Mbiɗa andi on ɗo. Sumtu! Sumtu! Ayi. Kon ni? Kon ni? Wimi ko hoɗɗum ni? Kono ɗum hewtiri ɗum? Kono tawɗo? Kaka sambudu yonɗo mi tawi. Andi waɗɗo. Kanko waɗi ɓay gila mi naati ɗo mi woni moneya ino mi yaltira ɗo ronku. Joni ko mone no mayra wonɗa? Alaji famere ha ndo yiri nakam ko sakkotal kul. Ko wowa hino fuɗɗo. Aw. Ka joni ko mone an wonɗa no mayra ne? Mo yiɗa tiggiɗo sikka hino ne. Ko mone anani? Ko mone oɗo wonɗa? Mone ngal ɓawol ɗo wonɗa. Ɗum no maya ɗum ɗo a maya wiyeto. Anani? Mi aramte ɗum. Joni kono mayra wonɗa. Min no a maya accam miyeto ma. Anani? Min mi surete. Ɗum no mefti on no. Joni noon ɗum ɗo ko seedeni. A faami? Mbiɗa yewde haa ko alaji wuɗiro ala o yiya ɗum ɗo. Ɓay mi ronkanima. Ɗum ka ñorte kañum e daran fof nako. Wallinen ɗo. Sabu mi ronki ɗum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Allah jalan dulu. Untuk masuk jodoh ya? Jalan. Betul. Kau dah bangkit? Jam tu. Nalaga. Kau awa haju jadi hunti ke? Haju jan. Mana ko wadduno den fi mun kon mi heɓi client honɗum de fi galle ɗen ayi jiti noon sika koye haqiqa woni he Allah anda arnoɗo ɗo ñande wiyeteɗo monsieur Sintere ko mi haaldete mum ɗandi ko jon kalis kono miɗa wadde ɗum ɗo kono ɗum ɗo no annimi oya saabu hoolare hudare ko barbe mo sellata e fi on ɗum kumpay kun no hoolimi no dankimi ko min innuma hakkude Allah se waɗi ɗum ɗon se yeehi ka oya ko hombo mi haalnanima ceernajo mum mi anduni ɗon ko ay lakara ɗum haaloytake awduru hakkude Allah se yahi ɗo wiiɗa on ɗo yiide on ɗo haara ɗum ɗo deƴƴi hay lakara haaltake na fi aduna aw noye juuɗe ma ka joni haray ko ɗum ɗon koye wakkilo saabu on ɗon ko wiiɗen mo o yoɓay gila ɗum ɗo feƴƴi meɗen naɓiti moƴƴa bisimilla ɗum ɗon e waɗa e ɗum ɗon yo woodi ɗo kelɗi on tigi sawaɗo soñƴaɗo saabu tampere yalti adda hono o debbo ɗo tawa no dépense manquirta ko min koye hersata ɗum saabu komi woni saabu ha o ari ɗo ka yo assalamu aleykum ara ɓeno mo wiɗi assalamu aleykum karam ko waccana ala juuɗum ɗum noy nana to koroma jam tadama jam yes jam nana to nana ko dat bon on est là ouais c'est là là alhamdulillah day go jam comme les jale alhamdulillah yes jam yo manam ino men sammi on ga na haray ko fi o gorejo an ɗo ndugu seejo halfinnomo galle ɗum noon ma laaɗo nani ɓayɗo gandi haajuji ɗi ɗo koynen haw joni noon ndugu seejo on o neebi leyɗe o soodanaali o yejjiti ko o waɗannomo gila neebi soodanaali mo kam wona ono e luwasi ha joni noon ko halfinimo ɗum ɓay o gardi ha fewndu ɗo o faala yeeyitude joni noon hara ko honno men yeeyirta ɗum ɗon hara oɗa haalitata ko fiiw ɗum ɗon aduna en ñoƴƴinay pet yo joni ñam joni kam ɗo ni on heɓi chance par ce que kaye toon ɗo yoyi koye ɓeaɗanim ɗo joni ayi enveloppe o ɓen joni malla ko mbiya ko ɓeaddumi ko aéroport wande mi jooɗaki joni haye lokki on chance ma joni ko ñoƴƴingol waɗete ɗum min naali meɗen gayna moƴƴingol kono ñoƴƴingol bonnan neɗɗo fi mu programme si waɗi piiji ko gollade a walle me yandi kam walle me yandi ha ɗon noon haare ala juuɗol
ɗum mana sama kala mo itte ko heewi ɗum ko kalsi bu yafata min dara sabu min dara salla je joni haala men yi won ɗum hara fi o haalitota ko ɗum ɗon adna gasi yo joni ndaare ko luy sappo luy sappo eyi ka kon ɗum wiɗa joni yoɓe ɗum ɗon seeɗa haray ka ɓay hor ko ɗo gonni tandi na ɗum ɗon woni coggu gorore nde si yeeyoyama kadi humpona coggu gorore nde yo joni haray ko ɗum joni ndaare ndaare ɗum ɗon ɗuuɗa kaw si tawi ɗa yoɓi ɓay ko enen faala yo walla ɗum ɗon si waɗi joni awa hewti beɗon hayno ɗo kuluji sappo eyo aw kuluji sappo moƴƴi joni aɗa joni joni jara andi ako joni ɗon min daari si sadakaji ɗi hinoto itten ɗum ɗon tawa tawi ikkondir e majji si ñoƴƴine tawi jorondir e majji nan moƴƴi ko holno de sagata wiyete sukan ko alhamdu yandi noon taw wowluto ɗum fi ha o maaya alaji wutur sadaka yartiɗo ko ɗum ɗa hay seeɗa gasi satta hay e seeɗa moƴƴi ka joni ka yimɓe ɗo ko leydi Gabon mayɓe duuɓi heɗew haɗa mayi leydi on faami hono haɗa noon ko leydi hikkondi leydi ndi noon kadi haɗa andi gabuji gonɗo mata tan jorku a naɓa junngo ɗon ñokka ley leydi ndi on faami hono dinno duwa arde ka no woni ka ko gollitete ndin ɗon haray wona ka sadaka ndi tawa koyo ndi arde ko ndi arde ka dinno ko arede ka ko ɗum ɗo ko ɗum ɗo yata awa hewjiɗo kadi e nowru lamɗo nowru honɗum nowru lamɗo nowru lamɗo eyi waɗi doyi ana doyi iɗa andi iɗa wawi heɓde nowru lamɗo allah ji fammere waɗu doyi min komin adduma ɗo koɓe haali ɗo womi ƴetti sarse honto ittata nowru lamɗo esiraɓe mana lanɗo muhammadou rasulullah ko ɗoppi siraɓani faalaɗa ko wi mi ƴetti sarse eyi hollu o ko yalti ga kon ko ɗum woni hollude e hoore noon ko yalti ko hollide o ko sa kalkiɗata ɗum ko laawo par ce que anani leydi Gabon si tawi mayɗo ɓe mo wowɗa haɗa ko ɗon haala kam wolode ko ñoƴƴingo wonde ka bon nowru lanɗo si tawi hawri lanɗo hino wawi jettade ɗon ko wiyetete ɗum haɗa ko saabu ɗum a wata andita lewru ɗum woni ga ɗum gollitata so gollite mum namita ko haalanita lanɗo fof on faami ko siri komi haalani ɗo ko haɗa ko haala ko wimam ƴetti sarse awa lanɗi wona ko ɗuuɗi joni haray yomi wakkilo ɓe gadda ɗum ɗa eyi nowru lanɗon haray ɗum ɗon kadi koko arata koko adata somi moƴƴini ɗum mi gayni mi joni na o noori toon ka ƴettu jason gayka iro ñoƴƴino ɗon so ñoƴƴini ɗon mokkuran ɗum si mayɗo ni mo ara wode haalati ɗum ɗo ko ɗon wona eyo anani gaw karama ko honno de men kala ko watten amin kadi waɗa ko gore jamni eyo awa mbeɗe weldi ha si tawi allah jaaɓi haajuji no feewi haray haaju men fof feewi sarla jaɓi awa haray ko non woni joni mi hewtima adde a hoore kuɗo ngol sarla jaɓi nani awa allah ko haltorkam mo ɓuyi mi addoya e ɗum nani ala so hikka préparé ko hakko nani joni kaw ñeji ɗi jikkuron eyo joni ka nabɗi ɗo waɗa dépense eyi ɗuji nayyi ɓeyde seeɗa andi min kay komi yoɓata jeddi suudu ɗo ko ɗon mi yoɓata jeddi suudu ko ɗon heɓata komi ñaam ko joni mi ara min aroye kadi fiiɗi nani awa e haaldi nani moƴƴi a jarama komo neɗɗe waji alhaji Modou Bakar nam kama ni mi iwri kono natana ko jantu awa ɗuma heɓike heɓike hino ɗo mi ɗara an komi hooli wo ko ha ay min mi heɓike e hino yo
joni noon maran en ha hewte en to nani zikka e laati min doyde andi ko halduɗen mi haalannoma awa ella ala moƴƴay awa ana kaw assalamu aleykum aleykum salam bisimilla karama ko waccanda ala juudu nana taw no marsude nana taw awa wone ka dakle toodi sala wone nana taw koɗon mbandu onon tampade gaade marsude yettudala alhamdulillah nana taw jantu yettudala nawlata yettudala koy ɓeɗo jambi on hottude yiwde ko siɓɓe min ni kaw nam ɓeɗo ko leyɗe wonno ɗe honto e leyɗe wonno ɗo Italy mon. Italy min kay ko tan mi wonno honto Italy o wonno ɗo Min ko Rome. Rome min ko Sicile mi wonno eyi Yanon ɓe ko tigi tigi ɓe ɗon. ko kelɗuɓe ni kaw Wonta ɗon ha yalta ɗon. ko kelɗuɓe ni Sicile ɗon joɓi jeenami ɗo ɗo mana haray ko addi men ɗo nam ko ɓay haray Allah waɗi barke maɓɓe goɗɗum heɓoyke ɓe ari ɓe faala suudu nam ɗon noon suudu ka ɓe faala ɗon ɓe niyom ɗowtuɓe ɗo ɓe ndaara si tawi laawol ala ɗon ala juudur joni fi gollugol ɗum ɗon ko ko mayit toon ko heewde mayit toon haalsa buuɗi kono folno wande no yandi ɓay ko ɗon faala kaka joni gayata ɗo ni affaire jinnam ɗum wona ko hoyi joni o waɗa e guluji 50 kawa ko no wayi ɗum Ko guluji noga nde mi yoɓi ɗo ni ni. Wayno ɗo. seede mum nam no ɗo guluji noga waɗi to ko jinna jeeɗi naɓa ewa dani so tawi hawde sadaka jinna to so tawi jurode e majji na ko noon andude nete ko muse sintere ayo muse sintere ala joojum nam Allah waɗi sadaka yartiɗo ina ɗo e goroje nayyi e debbo mumen ɗi nayyi goroje ɗe nayyi ko debbo mumen ɗi nayyi ɗi jonnoto gorore danere e boɗere e olere e mbulere tigi Goro mbulere no woodi eyi simi addi on ɗo koɓe haal ɗo womi ƴetti sarse heɓoto sadaka koɓe haal ɗo womi ƴetti sarse ɓe mbidani on andi ɗum haala ndi gani weccude tun addanomi ɗum ɗo no woodi ga komi gollitata ɗum hawtidira e mum naɓa joni na on jahon jason iron ɗon nokku ñoƴƴino ɗum no heɓo monsieur sintere mi wona yomi addon ɗo hersinon mi koɓe haal ɗo womi ƴetti sarse o wawa heɓude min miɗo andi ka joncagol ngol ɗo leer kandi wata ɗum haray ko ɗum ɗo gonno joni simen ɗum budde haray koye men addu ga werte mbiɗa nen ɗi go addu ga ɗum woni kam gollitata e mum ga na ñoƴƴinoyo to awa nan aw haray kaw joni yehen haray ni mi yirtoy to mi yiida ko nema anani heɓoto ƴetti sarse joni mi yeehi taw eyo aw eyo gasi joni Allah aw ɓe jarama nen ɓe jarama Allah ɓe jarama ɓe jarama foti eyo eyo ko sigalle addanta en nanka nabdu ɗo waɗnani mi haalani o moƴƴay nabdu ɗo waɗa dépense ɗum ɗo no andi ko guluji nogay o addi koni ko min lewa tan jeddi suudu o waɗa guluji sappo mo ɓe heɓa guluji sappo ɓe a heddi so ɗum ɗo wata e bande ɗo ɓayno heddi mi lewa e lojji suudu o mi ɓeydani ɗi nabdu ɗo fecci gasi joni haray mi hewti kadi nani haray mi haalat joɓe tuwaɗante moƴƴe voilà miɗo habbima haray koko habden ko nani yo alaji wullu kono suka mum o neɓide e sewo aray kaw ko min inni on aray min dal ko o wordo wardare makko nder tun mi hoolaki ɗon do o aray awa miɗo hooli jokkuɗen miɗo hoolimo kaw kiɗa leyro mbaldo aleykum salam patron
jarama de e wone ɗo ala ton no hasude ɓen ɓuuri jawle ayi de fiyalno de o yaali toon ko ɗon ban nala toon no ɓen goni yo kaw ko makko baɓe ni mana haray ko fi ko adduɗen kon ɗum ɗon woni ko jeɗɗini men ɗo eyyi ne o taɓagu toon hewta d'accord joni heyno ɗo eyo ko kañum won ɗo kaw ko fof won ɗo kono hewti on alaaji o yii yi ɗo timmi so ɗo o yii eyyi non seeɗo o yiyama non haysa yo eyo gasi kaw golle waɗi golle waɗi ɓe hittini ɓe hittini ɓe yoni soble ko sagatani kaw awa ko ɗum haray muradu ndum koko mi haalanno on kon nani e si min noon miɗo hooli goɗɗo haray ko yon hoolo no mi haalirani on noon yo gonga moɗi men yii ɗum ɗon yo so kanko keɓɓe few on jarama patron awa nam tanara toon eyo tanara toon kaw jantum eyo e ala jowduru kaydi sondun no aha namu selli kaw ɓayalla waɗi kono wonen ɗo quartier on haray hewtineɓe gasi joni alaaji wuɗuru e hino ɗo hanki koye juuɗe ɓe ɗo hande ɓe hetti ko wakkilagol nani bisimilla awa hino ɗo baba jarama ko wakkilagol eya joni woni sawkeje moɗon awa kaw haray mi sikki waɗɗe ɗon duwa on wattaneɓe duwa on ga waɗaneɓe toon duwa on kaw awa e fiɓe anniye tum ko fiɓugol anniye eyo yo Allah waɗu barke e nokkure nden en anniyeke hoore laaɓal ko wakkilare mon immini on ha Allah weeɓinani on ha heɓuɗon ko soɗɗon galle yo Allah waɗu barke e nokkure nden yo Allah waɗu barke e nokkure nden fotana seeɗa barke fatiha barke salatul fatiha barke qul hu allahu ahadu allahumma samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan allahumma rabbi sallallahu alaihi wasallam awa kaw weltike ko ɗum ɗo woni barki sabu ko adna ɗo ko jogoɗa ko joguiɗa oto labangal wo si a heeɓi ko ɗo wona nder to wernatama awa ɗo ko galle tu woni jawdi mbaɗe galle ma no laaɓa na galle an ɗenni dey o galle ma ɗenni galle an no ɗo saabi on jaɓɓu ɗon ara ɗaynani la saabi galle ma ɗenni mi ɗaynatama mi ɗaynama ye jakkalle no muuyi ɗum assalamu aleykum assalamu aleykum alaji famere no hulɗiɓe alaji en jaram ko homɓe ni alhamdu toni tan ala toon way baba holde tuma hewɗo hewde hanki jemma alhamdulillah on tampare lawol jam tum ala noon vraiment weltani o moƴƴa eyyo nanaga jam tum alhamdulillah tan ala toon fof jam tum yo ko ɗum saabu ngol diwnol mo kaw gila mi watti o Nescafé ɗum tampinila ono mettori hunde yo accito Nescafé eɗen jokki kono mawɓe meɗen weltani o moƴƴa e balle ɗen eyyo du'aji mon ɗi no jabaɗe e amen eyyo ko ɗum mbeɗen jokki wako ɗum kala ara meɗen duwade ɗo addunari on ɗo cadeau welɗo namunama ha yi ommore ɗum ɗon jokki kam e kadi mi ɓeyta ɗon kadi mi naɓa on kadi hikka umra wata heɓu ɗum no mami naɓa on par ce que miɗo weltani o moƴƴa leyti no wayi tan ala toon musidal ngal koy alhamdulillah e fo ɓe jam jam tum wimi eyyo kalifuji ɗin goy kalifuji no ɗo waɗi si on no accinoɗa no ko domiɗen tun naati ƴakki seeɗa ha sina an ko luttu kon fof no ɗo oya kalifu goy hey paɗe ɗen kadi fof no ɗo galle ɗen noon kono hiɗe ɗon toppitiɗe comme no duyirano
yo hino ɗo ɗum ɗon hino ɗo ko hande ɗo ɓurti ne joni ko raɓɓinigol eyyo mi faala e yaadu mi yi'oyende joni joni eyyi awa joni noon ɗo taw miɗo habbi ɗo honno alhaji wuɗuro meɗe merɗo yo ko inde boobo feññigo inde boobo ɗo haray o garde kikiɗe walla janggo bimbi tum ne a aray koye mi aroy takko kikiɗe sallaje ɓe aron iwti ko inde boobo eyyo d' accord joni min hilan yahude mi addora e médecin jan on wawa on darde nani awa sallaje ɓe merci on jarama la ilaha illallah muhammadu rasulullah ayi karaji fammere defimmi o wiwno o karamakojo o wowlata fi mbi o ɓiɓɓe galle aduna acci ɗum makko saabu o ñoƴƴinanoɗe makko ɗe muhammadu rasulullah la ilaha hey wuduru hey immo en alaji fammere a feeti feŋ ko ndu waɗi ande joni immo saabu a wi anno o si artiran tara ko fi galle ɗen awa ndugu sen kum arti o fewno ha kan o yinni on yomi holluma galle makko ɗen ndugu sen hum alhamdu a arti o arti awa ko a woni ñoƴƴinalɗe maɗen si a fijiri kam mi tañiɗe ma hakkude allah ko woni ko woni ñoƴƴinalɗe maɗen saabu si a ñoƴƴinnoɗe karama ko jon ko wino ɓay ko leydi ƙabru iɗa andi e holɗum o wino en wallahi ko a woni ñoƴƴinalɗe maɗen hakkude allah wuduru ko a woni ñoƴƴinalɗe maɗen sina ɗum o wawa tan ade wola lande to fiɗe galle ɗo mais ko ɗum o fotuno en leydi ƙabru wanno ɗen ala koye waɗali ko a woni ñoƴƴinalɗe maɗen wota fijiri kam sina ko ma ɗon fawtoma joni hakkude ngenɗa gasi awa jooɗo mi jooɗo e hoore galle waɗen jooɗo komi yiya jooɗo ɓayɗa andi hay siko goɗɗo wari goɗɗo ko yewtere heɓɓitorte ka wowlu miɗo heɗima woɗa noon komi nanata e wimi waɗi doy taw ene ko honɗum waɗi simi walluma ha ƴettuɗa ka jombuɗa ka chef quartier o ɓay mi yimi tawi miɗo faala modi ko a woni andami miɗo andi ko honɗum mi ƴettiri ɓiɗɗo an on mi okki on ko ɓay o wino faala an ko ɗum annduɗa awa min ko ɗum ɗo mi yi'uno si mi ƴetti ɗum ɗon mi waɗi ɗum ɗon mana a ƴettanimo mi ƴetti ɓiɗɗan on mi okkimo hande si oɗo arti ɗo ala ka wullito fi ɗum ko a woni anda min miɗo andi komi woni adde ala ko wullito wona e sirawo chef quartier on mi ƴetta ɓiɗɗan mi okkimo so wullito toon to yaata ko seeɗo quartier fuɗɗorta yo on no suusi en noddude ñawore ewre ko makko kum hakkude ngalla suusta wona ka ɓen ɗon jiwo amu ɓe ndugu se fof ronki ɗo mi ƴetta jonna ɓe noddami ñawore gonga ma ɗenani eyo ɗon ndesate seeɗa ɓay siko aade sokata israo awa min sa renta ɗum ɗon min miɗo andi koye karama koko haalta kon kono min ɗum ɗo ko ɗum ɗo mi sikkuno aray ɗum ɗo hari ɗum ɗo miɗo tan ƴinnino koko arata ɗo honto wullitoto ɗo intelligent mana haray ko ɗum ɗon nanngu hoore ma waɗa doy nani kono moodi hari hakkunalla o so jiyade komi dewnu gergerge a famata o ala ka o yaha joni min on mi yeehi ɓerde waali ko seeɗa yo saabu lakkere ayi komi ardi ɗo ko waɗu doyi ɗon ala ka wullito aw nani joni en wi ɗum nani accum ɗowte seeɗa on ɗo maɗa ɓe wawoni o woɗɗa darale woɗɗa habboto habbomo seeɗa o wi yeehi mi waɗano ɗum yahayno haka maymi o alaji on iwti ko inde boobo eyyo boobon konno inna ko alaji ibrahima leyɗa ɓe inditiri yo allah wurno boobo ɗo barke e makko amin joni komin e médecin on ardayno eyyo ono rendez-vous ji makko ɗin no ɗuuɗi joni ko ha sen immi keɗo yaado e makko janggo quoi awa a yaren toon a basi ala eyyi joni mi faala en yaadu noon to mi darto en galle ɗen ko ɓenaɗen ɗon
eyyi ko haray no hawre ha kono muuseɗo seeɗa joni haray ono o wata yaade hannde muuseɗo joni haray min yomi yahu mi daaroya ay no wawi wonde walla habbo ɗon tu yaaden tuma jeytani mi ɗo seeɗa o ha honde tuma ɗum ɗon ko tuma jeyti ɗo woɗe wawi yaadde eyyi joni sawi maɗa sana joni min yomi yami daaroya nani hara ɗum awa ellala joni min la yaade mi daaroya awa haray ilan faala koye ŋaccam ya Gambi fiyon ara ilan faala yawgol ton waɗugol commerce adde sooda piiwa e addaga fiino wallindire adda jungo a yii ko wondugol e siga ma noon hakkunden Allah ko ɗum ɗo ko moƴƴere sabu a yii sa waɗi ɗum ɗon joni en wallindire ko galle ga go'o si a soodani haysi ko hoorema jonci ɓe innayi ko sonnajo alhaji fammere on ni ɗagirade min ko ɗum ɗon wasi fima welinmi sabu piiji ɗi mijotoɗa ɗin ko ɗin kala debbo hande dowa miijade sabu ko aduna on fewndi ɗo hande mo kala koyo nangir sengo a faami ayi oɗo no jooɗi ɗo kanko ko ɓikkum makko ye accatanela feyondo nako feyon ɗon andi ko gila mi naati ɗo kala komi wolne on alala sattinande eyo joni noon min kadi saga komi yahu nomi yettori yo ni mi waɗira noon hara en wallidira eyo awa ɗon faami ayi ɗum ɗon noon eyo a heɓatani ko mettuma sabu mawɓe maɓen ko moko baɓe ɗagirade ɗon kala ko nanguɗa ko yesso yarata ɗan andi ko on tumo so ɗum ɗo waɗoyi o wondo e mayde ɗo mone fiya on tumo ɓurta paccitagol paccita ko waɗata jakka wosa ina woni haɓɓi ke janggo hewtake ma andi ama janggo hewtali eyo ko ɗum waɗi goy Ade mi alni ma do fokkiti mission ka e waddade hakkude mi Allah e waddal ɗum miyet kan e waddali moɗi miyet o waddali ami do fokkiti mission ni ono iɗon fokkiti mission ko hande yettode lan iɗon fokkiti mission hakkude mo e Allah ko joni kaydir ndi hewtima aw joni jaɓu ɗo dépense ma on hakkude mon e Allah ɗiɗo min heɓata ko balɗe seeɗani moni wadde hiɗo yaade kono ganda no artirton ɗiɗo ala ko yonanta men min heɓata fo e mungoy hayso tawi on neɓoyta haysata ko wala dawta watton ɗiɗo ɗi yonanta men ɗon ande na noon fi kan ɗo yaade o ganda no artiron a wattu ɗiɗo ɗon hey kono min on ɗiɗo mi mematade a memataɗi fes awa accuɗi ɗum min l'essentiel wata ɓiɓɓe amɓe maawi tun heege Jentitelan ɗo mi yewtay seeɗa ja moƴƴere tineɓi no tawañore jentitelan ɗo mi yewtay seeɗa ni kan hombo ko min alhamdu ko golle on ɗa ɗaɓɓude dey golle ala ɗo min na golle mon e ɗaɓɓude ko galle anni galle mani eyyi ana an ka feetuɗo ko ɗum wiiɗa siko mi feetuɗe sinami feet ɗo on anday so Allah jaaɓi simi ari ɗo on fof mi mooɓa on ha beela rek lan arde
Assalamualaikum. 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 Allahu Akbar. Kok momi arrête kono apa te julo apa nana jude o na yonde bonu mi yahi ko baldo ko mi yahi to seeda bimta to mi piyami seeda ni be masi bin Allah kagalle don joni ma hen jittindiren dum don kisan joni non wadu doy alhamdulillah gadde do den mi acci to do ngandi ko woni mi yahi mi jittindiren na hoore am mi regila na hoore am joni si tawi on wata la yaade wota wadum don acci tra bawa joni an ko woni donne solution mi kipana hoore am randu joni sabbe na ngare o way non wata si tawi a yahay ɗero ko arɗa hara ko soñji koye men ɗo fi ko ngalle hunka ɗum ƴetta ɗe feere si Allah jaɓi nanon goto waɗi mi ɗum sina wudu Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma banjara. Banjara. Kone do. Nalaga. Jantu. Mi ado ko monga. Bismillah. Ko jamu natana. Yalla wadangi jam. Amin. Ko babiraɓe mi anno ɗo num ɓe mi naɓi duno ɓe mi hoolino ɓe mi nangi baaba feeno wonno erab ko kamɓe ɗo ñaldaynoɗan duwaji ha joni noon Allah waɗi ba mi arti hecci hanki mi nani soy lan halfinnoɓe galle wonde maɓe yehilan galle ɗe ɗum ko mi wonta ɗum ko alaji fammere e alaji wuduru alhaji fammere alaji wuduru non tigi joni noon mino mi hewdi ko monga ɓa ko noon Allah acci ɗo wallollan fiye muɗum kisan hande masibo watta noon goy awa dara ɗon noon e fiye mum dey kisa min noon mi yahi ga taw dara ɗon fiye mum noon Allahu akbar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Laji famme. Rana de don. Ala ton. Tanana ton de. Kon wadi. Ala hajji wanyakere maki ko sena. Isiraɓe men? Kodi ko jawo? Ɗum ɗon ko so hewti noon ande mi anda. Ko hombo ɓe haalani ko puntulde ndiyaɗa ari e haalani mi ɗum o haɓɓitano acca kala o noon ko mayade e wata accude ɗum ha kiki kaw mahi ande ko no mbaɗ biteɗaɗa kisa awe ewa wanno hawni hon ɗum ɗo ko habaw ɗo ko sen kawa ko jam wona tan eyo yolloɗo jam ko suka wiyeteɗo alhamdu on wonnoɗo leyɗo kanko ari ɗo wi wono hakkille Allah o wi ɗon alhaji en ɓaaro hewti ko an ton manam ko pay kum teddinkulla imo halfinnomi noon ɗon waɗi siwal coñci makko ɗin fof noon ñemete e ndomi naati foso fasani fof ko ari toon ko ɗum mi hollitimo ɗum on haade o neeɓi leyɗe kaw ɗon sara ko ɗum ɗon hewtini ka haray ɗon mi andale wona ɗum ɗon nde o si tawi noon kadi koko haaluno ɗo sabu o addi lettre ji tati ha ka an wokimo faalano jombude peren nani joni noon ɓay warti ɗo mi yeetimo awa a taw mi okkitiri peren kono mi okkimo ka wante hakkille ko ɗum ɗon siko ɗum ɗon addimo ɗo kaw min mi haalnimo o taw on ɗon laawori konngol o ŋacca hakkille ko ɗum de ko ɗum ɗon min waddi siko ɗum ɗon noon ko o wi ɗo koyemo halfino alaji fammere galle o taw womi o yeeyi galle alhaji en awa alhaji en acce hakke mi yewtan ɗo piiji tan hiɗon geli ɓay tum sabuji ɗi no tekkude hakkude men enen ɗo on yimɓe ɓen haray weltaki ɗum awa woɓɓe haray ko mone ɗum woni ɓay noon himo faalano ko heɓaali onon Allah waɗi ko ɗum heɓuɗon haran wawi darde no feere ɗum lancora miɗo wawi yeyde galle kon anda acci hakkede ko hombo suusi wadde ɗum ɗo ko hombo goɗɗo hattanaɗo yeyde galle kon anda ɗum ɗon so tawi ko ɗum ɗon mana acci hakkede eyyi ko noon
men en ɓayri sabbuji ɗi ɓe renti sabbuji ɗi no teddude hakkude men ɗo ko mone ɗum ɓe woni nani ɗo e noon yawde ha ɓe bonna hakkude men mi toriki on fi Allah ene laaɗo yandi waton tewto ɓe joni haray no wayi tigi nani e acci hakkede awa so tawi jo hewti hara mbeɗa hiwra omo nani ɗum ɗo de laabaji ɗum wawata si hawri ombo fenanimo ɗum ɗum ɗo min mi ƴettata alhaji min noon mi fotti e baba e alhaji fammere ka dambugal galle mi hewru keɓa eɓe hewrutakila eyi ko min nelani ɓe koriya suka wiyeteɗo alhandu wonno ɗo ley toon ko on halfini alhaji fammere galle wo noon kamɓe ɗiɗo ɓe yeeyiɗe kono mi hettalimi ko laaɓi mi hettali taw ko laaɓi ni jon ɗo komi faala kon komi ɓorto doloke israel ɓen walli noon to ƴetton doloke saria on watto ɗon si tawi ko kamɓe yeeyi galle ɗen rewnonɓe ka saria min noon miɗo ka kuuwi alhamdulillahi rabbil alamin naate wiyeti ko ɓe ɓe yeeyilan galle ɗe eyi ba waɗi joyi mi alaaji ande min salete ɓe hette wallelan ɗum laata ɗo masibo waɗɗo min yomi hettu galle an ɗen ɗo mi ari ɗo debbo no yennani hombo tawɗa ɗo hay goɗɗo tawano andude chef de quartier ko yo laaɓu de min kisan noon ɗo wande noon salete ɓe hetta e galle maɗe waɗɗu doyi laaɓa yo laaɓu ɗo kaw en goynano mi haalidi haala noon comme mi ari e sonkugol ɗo ene an kono ɗaɓɓatami ko galle an ni nami yetno ɓe yeeylande yo laaɓu noon ɓe tato o woye alhaji fammere kay nami yetno ɓe yeeyiɗe ɓe ɗo tato ko o yeeyuma galle modi boubacar eyi hakkude ma Allah komi yeyma galle ɗen ko noon tato yeeyimi ɗe galle yondo kon ɗaɓɓata ɗo he yondo hey kaw mi haalan noon o ko bandi wonayno o jattini debbo goɗɗo adde galle goɗɗo o menen haare men nani ko dorgo o yeeyata ko menen karata baba on faami jakka noon mi andano guerte ha hendi saabiji ɗen ɗo ɓay noon ko gambima on ni an kadi si Allah jaɓi laaɓa mi anda ɗum wallelan laaɓa jentitelan ɗo mi yewtay seeɗa ja moƴƴe resineɓi no tawa ñoore jentitelan ɗo mi yewtay seeɗa ni woɓɓe hino paalaɓe heɓo yaali woɓɓe hino heewi ɓe jogitaki